O wi'uɗo ɗo hoore mum ko imam. Ɓa alhamdulillahi, na Lagine min kadi mi woni sakko goɗɗo ara kidnappammi. Ndaare taw mbodooji ɗi moƴƴa, ɗi fotooji ɗo. Hina montaaɗi ni dey, hina intelligence artificielle ni dey, ko haqiiqa. Ndaare ɗi moƴƴa. O ɗo, fewndo o sa'a ɗo, oto mo doginta on, ko wi'uɓe no laamiiɓe, ɓa laamu ko ɓe yimɓe ɓen lammini, ko ɓe min minnata laamu. Na ƴettuɗo finkaari ari njaggi wari yimɓe jooɗi, na on wiyetee lanɗo. Ko ɓen jonni mo oto, ko VA-wal o doginta. Ko ɓe waɗanta mo karbira, waɗana mo piiji ɗin fof. Arɗo wo ɓe yaaday. Hannde, hay si ko sulume suuduuru, hara ko sulume suudu, ari laami, wi'i Lagine, kañum kadi ko kañum woni président hannde. Si ndu jogii armée, ndu ari, ndu wari, ndu jooɗike, ɓe yaaday. Fewndo Dadis, fewndo Alpha Konaté, haa ka Allah howtini en fewndo ɗo. Annditon non oo ɗo, wi'uɗo hoore mum ko imaamuujo, al imam. Ɗaɓɓitanee lan ma'ana al imam. Ko honɗum firi ɗum? Ko honɗum ɗum firi? Ko honɗum ɗum firti? Ko waɗi e tan Alpha Condé kon fof, haa hannde, o mawɗo ƴawnaali honndu, towni ndu. Wi'i wonaa d'accord. Waru horeeji ko waɗaa kon fof, ko ɓiɓɓe yimɓe fella wara kon fof. Kural tawi boobo moynayɗo. Mo heɓaali hitaande few, ngal yani e makko o maayi Lagine. Haa hannde o yaltaali haali ɗum. Eymo. On hi'i. Régime ji arɗi ɗin fof, ko kamɓe. Ɓe innayno wo fewndo Alpha Condé, parce que min ko wo mi innata ɗum. Oya kan, Lansana Conté. Wo o critiquayno mo, kanko Lansana Conté, kono ko wo min mi innata. Parce que si tawno ko e hoore laaɓal, e hoore goonga, harayno ko ɗum continue haa jooni. Parce que gila Lansana Conté feƴƴi, heɓaaki laamu arngu moƴƴingu, ko Lansana Conté kadi waɗaama. Ka heɓike? Ɓe fof ko yuppo e wanci. Ɓe fof. Ko addumba e ɓannumba. Fof kono ɓadora. On yii. Si a yewti, ɓe na a moodi teddinee mawɓe ɓen, ko saasuɓe men nii, ko nii woniri, ko nii. Ko comportement sage joni? Hein? Ko lanndal mi lanndi. Ko nii yelorɗaa mawngu maa ngun an kadi? Ko nii tororɗaa Allah, yaa wattinir nii? Hino, wo ko ɓee ɗoo fewjata fii l'islam, al islam, Lagine. Ko ɓee ɗoo wo hikki yeeso, ko ɓee yewtata e konngol diina. Yamira ko moƴƴi, haɗa ko boni. Eyɓe. La ilaha illa anta, subhanaka, inni kuntu minaz zalimin. Way. Ok. Mi anndaa ko jelu jogi ɗon, mawɓe. Kono non ha, miɗo tanƴini haa ɓadii ko mi fellitata. Ko wuuraa kon, ko wuuraa kon ɓuri ɗuuɗude ko heddoraa kon. E yeeso. Wakkile moƴƴa. Ko wonɗon e huuwude kon fof, meɗen sutii. Ko duuɓi ɓurɗon men neeɓugol ka aduna ɗo. Kono na anndugol no aduna woni e yaarde. Min noon na Lagine mi woni. Hina Lagine mi woni few. Ay. E ɓe aranii mo ɓe kidna o. Ɗum ɗon on ara e gaawa. O yarno tawi Saydina Umar, o wii mo honɗum? Ɓee ɗoo laamu maɓɓe ngu no ɓuri laamu Saydina Umar ngu. Fewndo Umar lontino. Ɓe arno ɓe inni mo, "Moodi Umar, a janfike men. A janfike. A waɗii nii, alaa ko haalaaka." Umar, mo nanɗon innde mum on dey. Ɓaawo mi innataa on hi'i mo onon kadi. Ko mo nanɗen innde mum on. Kon to ɓe wanno, Umar waɗi doy, kalmi doy. Jeeji mo haa ɓe faamotiri. Ɓee ɗoo hannde sa haali. Waay. Mi neeɓi on jokkude, min ni on wattan yila. E wi'uɓe no fewjide fii diina ɓen Lagine, ɓe yewtude e konngol fii diina. Kono aray haa jaɓon. Na diina kan min yo wattan yiɗa e mun goy. Diina kan sella, na Qur'aana min yo ndarto dey, min na Qur'aana min yo. Hina annabaaɓe min yo yurnito ndaron si ko goongaaɓe. Ko wi'uɓe no haalude fii diina Lagine kan. Ko ɓe minni yo ndartu programmeji maɓɓe ɗin. Anndon si tawi ko fii diina kan ɓe jokki, e si tawi ko programmeji maɓɓe ɗin ɓe jokki no marsira.